بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo njeslaare jeetati jolal hitande ujune ɗe nogase tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifaɓe diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere sénégal mauritanie mali gambi guine conakry guine bisawo e diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo en calmini ɗum ɗon en juurima ɗum en ñaguima ɗum duwaw en duwanima ɗum en mbi'i alhamdulillahi rabbil alamina en gardama yusuf ha ɗo ceerno khalidou ko yettude allah nde tawno haaloɓe mbi ƴettude konngol haala joofa mayani jeeya koye newnanede enenne ƴettuɗen tarih garɗo e qur'anil karim ko foti no tarih mo allah addani annabi o sallallahu alayhi wa sallam ƴetten on tarih dewene makko ha jettiren ɗo koye newnanede ceerno halis ɗum ɗo fof koye ballal allah subhanahu wa taala alhamdulillah en tini jaltugol aduna gonnoɗo joom suudu mum baba nalla ibrahima lam woni sohna ummu samba thiam yalti aduna toon to beeli nayɗi mbayla jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ko noonne kadi fedde heblo sukaɓe afrique gardugol ceerno habous diallo eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko noonne kadi eɗen kestitine duwaw men faade baba nalla ibrahima lam nde tawno ko gorko jinnoɗo en korsinnoɗo en dusnoɗo en bakkilɗo en kolnuɗo en biyowo ya woto yeccito ɗum noon en tinde ɗum ko hanki tinirɗe ɗum ko musidɗo men biyeteɗo ceerno ahmadou tidiani mbow ɗon ɗo cuuɗi men beeli nayyi ko noonne kadi majjere oɗo henna bañiraɗo debbo biyeteɗo asiyatu dieng mo duuɓi 37 giwnoɗo toon to jaaba liduɓe garnoɗo nottade rendez-vous safara mum to dakar to jam ñaaƴo ko hanki talata fonno wonde rendez-vous makko kono balɗe 5 hande ko majjirɗoɓe ɓe jiyanimo inde makko noon ko asiyatu dieng duuɓi 38 o jeeya ko jaaba liduɓe wo iwno ko toon wo arno ko jokkude safara makko e nottade rendez-vous makko ponnoɗo laatade 7 hanki kono balɗe 5 hande ko majjirɗoɓe toon to jam ñaaƴo nene makko noon wiyete ko aminata
Mamadou Aw ba makko wiyete ko Ousmane Abdullahi Dieng galle mo wonno ɗon ɗo Jam Ñaajo koto galle bani ko gorko biyeteɗo Amadou Ly walla Biram Ly kala noon jiiɗo mo kanko eɗo hen korɗo Allah cifride ni mbatta ko 77 078 04 81 jehen ha to tohomaje mbaɗen taɓal jehen ha to France tawyin toon neni men nene Ramata Fuutanke Ba neno yam yo Allah ɓeydu cellal ngal ya moƴƴere ma ya ɓural ma ya darde ma ya kisal ma ɗo ɗo jatenɗo Yusuf ɗo amin duwo yo Allah ɓeydana cellal ngal nene kono ɗo tohomaji ɗo ɗon juurotoɗen mami men mama Ramata Mali min calmini ɓesgo kala dendagal babiraɓe gorgolaɓe e namna fof min calmini ɗon ɗo tohomaji ɗo kono kadi ceerno Khalid haɗem artidema konngol mboɗo yaha to galle baba mi juuro gorgolaɓe tedduɓe alhamdulillah amin jogui gorgolaɓe moni hen kala ɓuuri goɗɗo yidde moni hen kala ɓuuri goɗɗo kadi nangude moni hen kala ɓuuri goɗɗo wonde jaam moni hen kala kadi ɓuuri goɗɗo wadde fayida ɓeɗo gorgolaɓe suddiɓe baba tedduɓe timmuɓe yurmotoɓe laaɓɓe deediten kadi duusɓe duusiri jaam e ɓuural ha tenti noon mo mbiyanmi ko nenam ko kanŋe ko urul ayni ko jontaɗo ko labtuɗo ni malaɗo diallo debbo pullo jool naawo moƴƴo mbaadi jurmotoɗo jankiniɗo laaɓɗo reedu bawɗo yidde ala mo fondi on nehi en on debbo ko jarɗo mantude ko jarɗo jaarde rokki pop kala ko jogino rokki so dañiɗo hen joni wutte joɗɗo mo jogori hettoyde o yi handi hen ko an so dañi ko yooɗi ko an handi hen so lati mum so kere mum no gandirɗa yimɓe so goni almudagal no wayni kala ko dañi ko en wa handi hen meeɗa ɓorno wutte ñalawma goto watte ko yiɗi wuppe ha laaɓa gome passé ha jaɗɗa ɗon wonɗo cegineji Rugi Saydel ɓurti ha laaɓi ɗon wonɗo cegineji Coumba Sala ɓurti ha laaɓi ɗon wonɗo cegineji Penda Ñang ɓurti ha laaɓi ɓeɗo henna kadi ko bandiraɓe rewɓe duusɓe mi dariɓe darde e makko kanko nenamo kala dañmi koɗo kala ɗo fayidagal ari ɓe daroɓe timmina ha yooɗa ɓe ko daroɗɗe ceerno ɓeɗo jejjitaki pannomi ko ha oɗo ñalawma ara kono noon kanko malaɗo ko kanŋe mi moftanmo ha tiiɗe mi yiiɗa haaldemo ko neniraɗo ko gorgolaɗo ko giƴiraɗo ko sehilajo ko seynirajo ko pop kadi ko tokaram saabu wiya ko malaɗo minne mbo ɗiɗi wonde malaɗo mbiyam momi ko tokara yo duuso ngo ɓooy onon hande jooɗi to galle men ɗo debbo mawɗo moƴƴo payidinɗo alhamdulillah ya wuur ko heewi malaɗo jallel ɗanndugal lam gadingal o naati ko nder suudu o longti kanŋe makko e noppi makko o haɓɓi ha tiiɗi e tekkere winda kalɗo panɗa yeey naftoroɗa weeɓani alhamdulillah ɗon tan mbawmi hadde ko heddi koko Allah andi ceerno Khalid Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw e gardama Youssouf ha ɗo henno ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte men Seydi Sy bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah yen kode jango wolodo winde nden wadde juulen e ɓurɗan fayen yen kode jango wolodo winde. Waaleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ceerno Abdullahi Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma. Seydi Saar en jetti Allah no feewi Allah moƴƴo kewɗo moƴƴande jeeyaɓe mum mo serata e moƴƴande jeeyaɓe mum o moƴƴani en kadi hande e jottade ɗo wawde timminde yewtere men taw koye issa annabi Yusuf. Yo Allah tas en e barke annabi Yusuf e jinnaɓe mum kala. En jetti Allah en juuli e nulaɗo makko
sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum ɓuuri dendagal ko taga. alhamdulillahi rabbil alamin. en jetti Allah ko heewi. en calmini dendagal julɗo, kono ɗin calminali tedduɗe urɗi en gardini hen ɓe Allah ardini ɗo men ɗo hono jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna. en calmini ɓe kamɓe kala, en ñaguima Allah kamɓe ɓurɓe ɓe yo Allah hokkuɓe sago mabɓe, kamɓe yaaɓe ɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum. ɓe jarama de, yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum to ɓe goni to, gam tinnare mabɓe nde ɓe tinni, gam golle mabɓe joɗɗe ɗe ɓe golli payodinɗe timmuɗe. yo Allah yoɓɓe moƴƴere toon, kadi Allah yoɓatɓe moƴƴere, ɗum sikki ala hen. alhamdulillah. kamɓe wurɓe ɓe yo Allah hedduɓe e gurdam ko juuti wondude e cellal e kisal, yo Allah renɓe. Zeynab Abou tafsir Mamadou Seydi Sy. alhamdulillah. baba yeehi law, o yeehi law. alhamdulillah. enenne kay en goppino jangde gam heɓɓitademo kanko jinnaɗo debbo o, yidde ɗannade law walludemo taw koye saaha paɗɗo. kono alhamdulillah Seydi Sy dariɗa dadiɗa. alhamdulillah dariɗa dadiɗa. mbiɗa ko muusi ko pop wat ko bamma wino ko janggu. ɗo ponnoɗa heddemi foof mi waɗi ɗon Allah janggu, te aɗa jogui doole wawde ittudemi e ko gonmi ko, mbaɗa kam e ko jiɗɗa ko e on ɗon saaha. kono mbiɗa ala ko bamma yinno ko ɗum jinmi, ko bamma wino ko ko ɗum mbimi, wat ko wino ko ko ɗum welatami. dariɗa kaɓiɗa ɗum haɗum woni ha wayno wayni Seydi Sy. yo Allah junnu gurdam ma, yo Allah hokke sago ma e yidde ma no jiɗɗa wayani e no jiɗirɗa ni pop, yo Allah waɗir noon. sabi a yiɗata so wona ko moƴƴi, a waɗata so wona ko moƴƴi. Allah ne andi ɗum, nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne andi ɗum. Seydi Sy yo Allah junnu gurdam ma, ɓesgu ma yo Allah waɗa mabɓe barke kamɓe foof, yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe ko juuti tuggi e mino ha telloyi foof. mi salmini Mouhamadou Abdullahi Sy, mi salmini Aishatou Abdullahi Sy, mi salminiɓe kamɓe pop. mi salmini Aminata Abdullahi Sy, Ummu Abdullahi Sy, mi salmini on onon kala. mi salmini Abdourahmani Abdullahi Sy, mi salmini Yousuf Abdullahi Sy. kodda amen o ko Yousuf wiyete. mi salminimo no feewi. alhamdulillah. en beltimo no feewi. en ñaaguima yaafuya noon vokkuluji kewɗi ɗi jabaka, en ñaaguima yaafuya. en ñaaguima yaafuya ken ɓuraɓe doole, ken daɗaɓe, wona hay hunde, ko ɗum tan. en ñaaguima yaafuya so tawi en keɓani limtude inɗe ɗe kewnoɗen limtude ɗe kaɗa. kono en calmini parinaɓe kala e inde ceerno Ahmadou Diago, en calminiɓe kamɓe kala. e inde Hawwa Sow, en calminiɓe kamɓe kala. kono e inde banimen debbo Kajja Mbayi, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini parinaɓe foof e inde mabɓe, wontude hen Khalidou Ly jeeɗo to naayi, kanko e wondiɓe makko kala, en calminiɓe kamɓe kala. elɓe foof en calmini ɗum e inde Ifra Karfaso e Seyni Karfaso, en nani hen e diɓɓe kala. en calmini Lo Havre naɓe pop e inde ceerno Ahmadou Sy e sohna Fadimatou. en nanni hen ceerno Samba Gangue, en nanni hen ceerno Baya Thiam, kamɓe ɗi e galleji mabɓe. kono en nanni hen heddiɓe kala, ceerno Samba Gueye, Manguel Gueye, Rahmatullahi Gueye. kono mawɗo Sooda, kamɓe kala en calminiɓe.
en calminimo no feewi. Sohna Khadijatu Dia taw ko cuddiɗo mum Ceerno Samba Dangue en calminimo, kono denɗam tedduɗo kadi tedduɗo e yam mi salminima, hono sohna Aissatou Ndiaye taw ko cuddiɗo mum Ceerno Baya Thiam, yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala. Mi salmini mawɗo moƴƴo sohna Aissatou Wele ha to Jowol, mi salmini joom galle o to woni to, mi salmini ɓesgo kala jewfu en tokara nene en bandel silla somana onon kala, sohna Mariam Diop, Mariam Mamadou Demba sehil babi mi salmini, sohna Zeynabou Konté ane mawɗo o kala mi salmini on, kono bandiraɗo debbo banum Yousuf debbo bandam debbo Sira Gako mi salminima no feewi. Habi Oumar Wadde anne kay mi salminima, yo Allah yoɓ moƴƴere. Sohna Aminata Jumannere onon kala on calminama. En calmini dendagal Lo Havre naɓe, kono noon alhamdulillah Aissata Abdullahi Sy mi salminima. Mi salmini sohna Tamara Ba kanko e Binta Thiam, mawɗo Yero Thiam, mawɗo Ousoy Ndiaye cuddiɗo makko, Mariam Ñiwa en calmini foof, Yaay Ndiaye, sohna Aissatou Dem, onon fof en calminama, hay goto en goppani, en calmini fofof en. Ceerno Samba Dia to Cempen en calminimo, en calmini bandiraɓe foof, hay goto en goppani, kono en calmini Évro naɓe to jogorɗen yaade so Allah jaaɓi aljuma garowo ɗo, e ardade ceerno taw ko ceerno ñamowo ñebbe ceerno Gaynde Diako, kono mi salmini joom mesalal hono hawo Seydi Konté, en calmini dendagal Évro naɓe e inɗa mabɓe, ceerno Yahya Guissé, sohna Gedda, mawɗo Oumou Touré, onon fof on calminama. Ba Moussa Seydi Pam en duwima, en nani habaru kewɗo toon o, kono so Allah jaaɓi ko toon paaɗen, haaju ko haaju Allah. Sohna Aissatou Saar, en calmini dendagal Évro naɓe, onon fof yo Allah yoɓon moƴƴere. Annabi Yousuf ko ɗo o haaɗi e oɗon ñalawma hande, ko heddi ko en ɗaldi Sar Abdullahi Saar mawo habru yimɓe ɓe holno ɗum siforto eno wayata so hawri e welede Allah. Seydi Sar en calmini Sorigo naɓe pop, en calminiɓe kamɓe fof, en juurimaɓe hay goto en goppani. En calmini Baba Ahmadou Siré Seydi Daf taw ko joom wuro o, en calmini Mariam Miñam mi salminimo no feewi, mi salmini sukaɓe fof. En calmini Mahmoudou Diallo ɓurɗo andirede Mahmoudou Feto, mi nani haala ma mi weltima, haala ma juɓɓuka belka, yo Allah yoɓe moƴƴere, a jarama no feewi, mi weltima sanne. On jarama Seydi Sar, konngol artaɗe ma ciftina en to jarannoɗen e on sa'a jokken golle Seydi Sar. Ceerno Haali Abdullahi Sy lefol ma hande ngol alni guitam gondi jeyi sababu koto kalɗa gurdam nene ɗo, gurdam nene ɗo kalɗa ɗo, histoire mo jubboɗa o moni kala no foti artirɗum e mum seeɗa ƴeewa, ma neɗɗo andu heege naati mi fiya e maayo mboɗo ɗannoyo, wona ɗum dandata galle ko ɗaɓɓude gandal walla ɗaɓɓa meccal ha mbawa. Est ce que hande sa yehino hono wayanno koyɗol baaba laatini ɗum nene, hande wonno waati, alhamdulillah. Kono ceerno haalita men jokkude Issa Annabi Yousufa, eɗen jaaha to Évro jaadeno ceerno Ousmane Ly. Bismillah, alhamdulillah, sallallahu wa sallam ala khayri khalqillah. Bandiraɓe julɓe e rango jaam, paaɗen ko leydi France. Ceerno Ahmadou Ba khalifa mo Bambilor, ceerno Ahmadou Ba mo Sénégal, ceerno Ahmadou Ba mo Europe, ceerno Ahmad Ba mo Amérique, kono ko ceerno Ahmad Ba mo aduna o kala. Al-Jawla al-Arabia, tournée européenne 2023. caggal leydi Italie, Espagne, Belgique e nokkuji goɗɗi
dairatul fawzi wan najah mo leydi France ene jabbo ceerno ahmad ba khalifa mo mabbilor tawi ko to e euro 35 rue de la forêt 27 000 euros conférence pattam lamo conférence dini mo ganduɗa inchallahu ko samedi le 11 novembre 2023 waɗata ɗon e euro e galle cheikh tijani taweteɗo ɗon e on ɗon nokku so tawi ko tem jogorɗo yewtede ɗon e on ɗon conférence ɗum wonata ko les comportements à tenir face à la crise des valeurs السلوكيات الواجب اتباعها في مواجهة أزمة القيم وني jikkuuji baɗɗiiɗi neɗɗo o rewa ɗum ngam huccidde e sippirde e saɗeende jogaande e neɗɗankaaku aade invité d'honneur ko ganndo laaɓɗo ganndal o jom kisasul ambiya on woni ceerno khalidou abdoullahi sy ɗum noon dairatul fawz wan najah ene eri denndaangal leydi farayse e ko takki ɗum funnaange e hirnaange e rewo e worgo ngam hawrude e on ɗon conférence pattam lam kaw gaynde jaako mo dondu e cammal sohna hawa konte mo dondu taweteɓe to e evro ɓe mbiya ɓe bismi denndaangal banndiraaɓe julɓe surtout ko woni toon e leydi farayse e ko taari ɗum samedi le 11 novembre 2023 à partir de 15 heures à Evro. Inch'Allah tabaraka wa ta'ala. a jarama ceerno ousmane ly golle ma jooɗi peewi ɗon ɗo jaaɗen hattonde evro ko fate ɗiɗo hen ñalɗi payodindi jogorɗi yuɓɓinede toon taw kadi ko ñalɗi payodindi no feewi ceerno haali abdoullahi sy alhamdulillah en jetti allah kono kadi en kaaliɗo hen oɗo gorgolaɗo timmuɗo tedduɗo malaɗo diallo dokkuɗo min gurdam ha laatimi ha timmi kecco ɓernde moƴƴo ko jeeyi kala ko min jeeyi alhamdulillah yo dusugo ɓooy kono kadi mi wawa yejjidde ɓeɗo baniraɓe rewɓe tato darinoɓe laati e saaha almudagu e saaha nde gardanmi e hoɓɓe e kala saaha kirɗeli jamma e ñalawma kañumen cati duusi moƴƴini woni sohna penda ñang sohna coumba sala e sohna rugui saydel ɓe jejjittake abadan kadi ko duwanteɓe ɗe mbawi wonde foof tataɓo walla mbiyen nayaɓo mi totta dedam haaji haalamo on woni sohna aminata siley debbo pullo moƴƴo laaɓɗo reedu mosowo janotoɗo ya wuuro ko heewi min calmini beltanimama no fewi kono kadi en calmini dendagal dinguiɗe ɗe innirɗen kala bandiraɓe dariɓe dadiɓe softuɓe labtuɓe yo gurdam juut ha tonto lobbude yurmeende sohna maymuna cibbo e dendagal gollodimum kala e ngal ɗo cetal bangal fayida ngal ɓe inniri yiɗinirɓe saabu allah e gardugol ceerno ousmane ly ceerno mohtar wan e dental ngal inniri yiɗinirɓe saabu allah dental ɓe sa abdoulahi sar ko noon kadi weltare ɓiɓɓe fulɓe subtaɓe gila ken wona duuɓi nayyi duuɓi joyyi tafi hen catal inniri sar abdoulahi sar darde fayidinde mbaɗi hen golle mantiniɗe e cate goɗɗe e goɗɗe dedam haaji sar e woɗɓe e woɗɓe e goɗɗe ɗe tin eɗen tinani keewi alhamdulillah yettude allah no feewi ceerno haali abdoullahi sy jaranno ɗen koɗo annabi yaquba wasiyi annabi yusufa so tawi mi yalti aduna nawte kam sarawa biraɓe am ceerno haalide bisimilla maɗa mi salmitimama lawol gongol seydi sar mi weltanimama no fewi en jetti allah kadi allah gartirɗo en e oɗo ñalawma hande kadi e jokkidde annabi yusuf e qista muɗum alhamdulillahi rabbil alamin allah de ko moƴƴo allah ko moƴƴo allah de ko moƴƴo alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi annabi yaquba en gari ha ɗo rutti e joomiko taw o wasiyinoma yo yusuf
nawtumo to baytil migdas o takkoyo jinnaɓe makko jibinɓe makko kanko annabi yaquba nde Allah noon jeyimo wasiya mo wasino yusuf waɗi on wasiya ƴettimo ɗon ittimo nayumo yaadi e mawnum en ɓe nayumo ha to jinnaɓe makko lelito kanko yaqub ɓe mbaɗimo toon o takki jinnaɓe makko caggal ɗum yusuf arti to misra ga en kaali caggal ɗum yusuf wurti caggal mayde bamum duuɓi 23 yaquba noon e lende o natata misra o ardi e galle makko foof taw e on ɗon saaha ala biyeteɗo jeeyako e banu israila en ne woni misra so wona yusuf taw ko ɓi yaqub yusuf ko kanko woni gooto dadiɗo nadde leydi misra biyeteɗo jeeyako e ɓe ismu yaquba taw ko yaquba wiyete israil ɓiɓɓe israila en ko yaquba nanniɓe e nder leydi misra caggal nde abbi ɓiyum biyeteɗo yusuf caggal nde ɓe majjodiri duuɓi poɗɗi dani seydi sar yaquba nde natata e leydi misra omo abbi yusuf omo ardi e galle makko foof ko jibini e ko ɓiɓɓe makko jibini woni tani ko en eɓe goni to banggue limore 7 fittandu ko ɗum woni ko gidduno to baytil migdasi ɓe gari notade yusuf taw ko e leydi misra wadde ko ɓe pittali 7 taw yusuf tawaka e nden limore ɓayde ko yusuf ɓe gabbi seydi sar ko noon ɓe ponno nde ɓe natata misra eɓe tawi ɗon yusuf ko 7 fittandu ko ɗum abbino yusuf ko ɗum tawi yusuf e leydi misra wadde seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno khalidou ko kewmi wiide ko tan qissa annabi yusufa ene jangga ko heewi gorko ɗanno debbo muɗum abbo ɗum nawra ɓinguel gotel ɓe jaaha ɓe mbila toon ha ɓe gona ɓiɓɓe nayo jeegomo jeetato jaaha ɓe daña ɓiɓɓe sappo ni ɓe koɗa toon kono noon eɗe jangguina men woto heddo toon yo artire ceerno khalidou annabi yaquba nanni ɓesgu mum misra ngam abbade ɓiyum yusuf hol gonangal mabɓe e ndi leydi mi salmitimama seydi sar lawol gongol yo Allah yoɓe moƴƴere en jetti Allah no feewi Allah moƴƴani en wadde eɗen gandi en gandiɗo henne nanni ɓiɓɓe yaquba walla israila naɓe e nder leydi misra ko annabi yaquba eɗen gandi nde Allah addi annabi Musa o nelako yo ar o itta banu israila en caggal nde tampina taw firauna ene tampiniɓe o nawtaɓe leydi mabɓe toɓe gandira to on saaha banu israila ne keewi kono holko addiɓe leydi misra kamɓe wona ɗon ɓe jeeya wona ɗon woni lasli mabɓe ɗon wona leydi annabaaɓe ala ko yusuf tan nela ɗon woni garɗo kono ari caggal ɗum laami jeyti leydi ndi sababu nde laamu ngu kono noon addiɓe kamɓe israila naɓe ɓe naati e leydi misra ko yaquba abbade ɓiyum banu israila en israila fuɗɗi ko yaquba kanko wiyete noon kala ko jibini eko yalti e ɗum hankadi wiya banu israila ɓiɓɓe yaquba wadde noon ɓe naatiri leydi misra ko abbade yusuf to ɓe gonde ba mabɓe on moɓe guinnira biyeteɗo israilullah firti ko maccuɗo Allah dewo Allah wadde noon ko on jibini kala ko wiyete ɓi israila najo nanniɓe leydi misra noon ko ɗum ɗo ko kalɗen abbade ɓe yusuf taw ɓe gonde on moɓe guinnira woni annabi yaquba walla mbiya israilullahi ɓe gari ɓe naati leydi misra ɓe goni ɗon eɓe ƴuma haɓe ɓeydo haɓe jenca haɓe jibina ha Allah addi annabi Musa kono noon ko caggal duuɓi 300 ko nden annabi Musa aroyi hakkunde annabi Yusuf e annabi Musa
yeehi ha wonoyi duuɓi 300 pawde seeɗa ko nden Allah addoyi annabi Moussa taw annabi Moussa ko tanum annabi Yusuf kono kanko annabi Moussa o immi koye mawnum annabi Yusuf biyeteɗo laawi kanko toon o yaltoyi ko nden noon nde o ari ko kanko woni sababu jaltugol Israila naaɓe e leydi Misra caggal nde annabi Yaquba nanniɓe e leydi Misra nde Yusuf ɓenni nde annabi Moussa aroyta ko duuɓi 300 lombi ɗon Yaquba woni bamum Yusuf on nannuno banu Israila en e leydi Misra oɗo Moussa ko kañum yaltini banu Israila e leydi Misra ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle ndeysan est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy machallah ceerno Khalidou ndeɓe natata Misra koɓe 70 ɓesgu annabi Yaquba inde makko ko Israila koye makko fuɗɗi woni hande Israila ko jiiɗa ko nde annabi Moussa yaltintaɓe nde est ce que holno ɓe poti ceerno Khalid Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere elle mbiɗa ko ndeɓe natata Misra koɓe 70 wadde ndeɓe jaltata Misra ɓayde kay eɓe ndesodiranno eɓe jibinanno eɓe jenca eɓe ƴuma wadde ndeɓe jaltata Misra nde holnoɓe poti nde banu Israila natata kono mbiɗa ni ko noon koɓe 70 neɗɗo kono ɓe jaltata Misra nde taw ɓe ƴumi ɓe keewi ɓe goni 600 ujunere 600 ujunere e 500 e 77 gorko eyyi ndeɓe jaltata Misra taw ko annabi Moussa yaltiniɓe Misra sahade Firauna yooloto kamɓe worɓe ɓe tan taw rewɓe tawaka sukaɓe tawaka e nden limore en limani hen rewɓe en limani hen sukaɓe ala ko mawɓe worɓe ɓe tan koɓe 600 ujunere 600 ujunere ko noon ɓe poti e 500 e 77 gorko taw rewɓe tawaka worɓe tawaka kono noon rewɓe ɓe e worɓe ɓe ɓuuriɓe hewde worɓe ɓe kalɗen kono rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe ɓuuriɓe hewde sa rendini ɓen wadde sa rendini worɓe e rewɓe e sukaɓe ɓe kala ñande hen nde Moussa yaltintaɓe e leydi Misra Seydi Saar eɓe tolni e ujunere e 100 neɗɗo ujunere e 100 neɗɗo alfu alfi wa mi'atu alfu insani ujunere e 100 neɗɗo sa rendini mawɓe e sukaɓe e rewɓe e worɓe kala wadde noon ko ni ɓe poti wadde noon en paami holno banu Israila en natiri e leydi Misra e holno banu Israila natiri leydi Misra e caggal ɗum caggal banu Israila en nadde leydi Misra holno ɓe jaltiri leydi Misra nde ɓe natata nde holno ɓe poti nde ɓe jaltata nde holno ɓe poti wadde ko ni henna wonino tarikh addiri nde ɓe natata ko ni ɓe poti sababu o en kaali e noɓe poti en kaali nde ɓe jaltata nde en kaali sababu jaltinɗoɓe ko annabi Moussa wona caggal ɗum kadi noɓe poti en kaali ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy ɗum ɗon e jangguine en kalɗo eɗen naata dañen demal ɗo eɗen jaltira kalɗo eɗen naata dañen demal ɗo eɗen jaltira ɗum haalda koye men hande eɗen ɗanniyankoɓe so en naati en nadde rewɓe men aha woto ndeƴen tan ala kono toujours ɗaɓɓen demal no eɗen jaltira so anden tan ma gueɗe kewɗe boniri men soit ma diine ma boniri
walla pinal ma bonirma walla neɗɗago ma bonirma walla ɓingu neɗɗago ma bonirma walla ko yaltema ko bonirma nattu e ƴiƴam gonɗam wontiya nguru keferu ƴiƴam ma ko labɗam ka julɗo jibina ɓiɗɗo debbo o yahata kefeero resiyamo o jibidina e kefeero ha heewa ɓe jeeña ha heewa taw ko an jeeyi sababu o ɗum noon kalɗo natɗa ɗaɓɓu demal ɗo jaltirɗa gila bonnandema ko heewi saabu hande heewi julɓe hande wallitɓe kefeeru jibini ha heewi ɓiɓɓe mumen jeehi jencino e kefeeru ha wayno leydi ɗum noon holno wiyete ko toɓɓere yanje ceerno ko toɓɓere yanje il faut dañen valeur moƴƴo mo mbawɗen ƴewde fayidagal e nafoore wonko jiyata rokkuma haqqillu ko ruttade ɓuuri woto bonnandemi ko heewi wonko jiyataɗen ɗum ala ko bonnantuma jokka ɗum woni hande ko haqqille Yousufa rokkaten ko ceerno Haali Abdullahi Sy caggal Yusuf nawti bamum arti hol gurdam Yusuf caggal ɗum e nder Misra. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere joni noon annabi Yaquba Allah jehimo o wasiyinomo yo nawte to bam makko jinnaɓe makko to leeli o nawama o wirnoyama toon Yusuf arti Yusuf ñiiɓi duuɓi nogas e tati goɗɗi caggal ruttade bam makko e jomum kankone annabi Yusuf o jokki laamu makko fodde ɗin ɗon duuɓi nogas e tati caggal bam makko noto yima Allah nden noon kankone lajal makko ɓattima kanko annabi Yusuf maleyka mayde ari e makko woni Azrail maleyka mayde ari e Yusuf maleyka o tawi Yusuf ko e ndiɗo mbaadi ndi jogorɗen haalde maleyka o tawi ko Yusuf ene haɓi puccu mum ha tiiɗi ene weddi koyngal ñaamal ngal kanko Yusuf koyngal nalal ngal ene dari e leydi omo weddi ñaamal tan omo jogori waɗɗade ngunɗon puccu kanko annabi Yusuf ɗon tan maleyka o yetti kanko annabi Yusuf maleyka o wimo kanko annabi Yusuf yaltin koyngal ma ngal woto waɗɗo nguɗo puccu tellin koyngal ngal ɗo tan Yusuf hayti ngabbinde koyngal ngal taw ngal yehino ngal fuɗɗima yaade ɗum waɗi maleyka mayde ari e makko tawi ko omo hebli omo jogori waɗɗade puccu wonɗo yahanno kanko annabi Yusuf alayhi salatu wassalam yurmeende Allah heew e makko kanko oɗo gorko yo Allah tas en e barke makko kanko e babiraɓe makko e mamiraɓe makko e jatiiko en kala wadde noon maleyka mayde ari e makko wimo aha tawi ko omo weddo koyngal ñaamal koyngal nalal dari e leydi ngal to suutima e leydi he omo jogori weddade tan omo waɗɗo kaɗo mbaɗɗantewa ngam yaade haaju mo yinno yaade ko ɗon tan maleyka mayde dari wimo Yusuf ruttin koyngal ma ngal woto yettin koyngal ma ngal keeci nguɗo puccu o ruttini koyngal ngal maleyka o habrimo mayde makko hankkadi ni yonti ko rokkono timmi ko notoytoɗo jomiraɗo ko wona ko leeli no feewi ɗum ɗo ko moƴƴere ɗum ɗo alhamdulillah ko wonde neɗɗo Allah ko yettade haɓerede mayde mum ceerno wona ko weeɓi no feewi wadde Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey ceerno Khalidou ndeysan machallah ɗo eɗen ciftorɗo hen dendagal mayɓe men kala mamiraɓe men yaaɓe babiraɓe men yaaɓe gorgolaɓe men yaaɓe musidɓe men yaaɓe ɗo ciftoranmi musidɗam giɗam jaadiɗomi dokkuɗomi yewende mawde e nder oɗo aduna ceerno Hamidou Moussa Sarr eskey welede Allah e ma ko noonne kadi musidɗam tedduɗo ceerno Amadou Samba Sarr eskey ceerno Khalidou aduna o welani ɓe ko rendirnoɓe gurdam aduna
ko yaadiɓe ko yewtidiɓe ko andidaɓe ko hettidinaɓe welede Allah e mabɓe e kamɓe e dendagal maɓe julɓe kala yaaruɓe cagatagu ɗo jooɗi ɗo ɗo leeri ɗo ɗo ɗelki ɗo ko ɗo ɓe jaari ko ɗo Allah subahanahu wa taala sohliɓe kawi sala hen mo Allah sohli kala yaaha kamɓe kala welede Allah e mabɓe enenne yo Allah wele men ko adina jeeheten ceerno Khalid yo Allah hollu men aljannaji men galleji men ko adina jeeheten inchallah neɗɗo wa rewde Allah ko Allah nanndima aljanna ko Allah weletema tan yo Allah wele men ceerno Khalidou est ce que koni Yousuf habrira ɓattugol wirnademo ko Yousuf waɗi ɗon ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama e namde ma baɗɗe fayida yo Allah yoɓe moƴƴere eyyi ko ni Yousuf habrira mayde muɗum aha ko dokkonoɗa timmi hankati ka garanteɗo joni ko leelata no feewi ɗon tan Yousuf rutti ngal ɗo koyngal o hayti waɗɗade e nguɗo puccu kanko annabi Yousuf ɗone ɗon o noddi mawni ko en ɓe kala wondude e miñi ko o kamɓe foof ɓe gari ɓe tawaɗo makko ɗo o waɗi no bam makko wannoni goto foof noon e wasiya mum wasiyaji ɗi jiida bam mabɓe wino ko ndewa toon caggalam ma taabuduna min baadi ko ndewa toon somi mayi son natti yidemi ɓe mbi min ndewa Allah mo ndewannoɗa o Allah mo waabiraɓe ma ndewanno o andi o ɗacciɗo moƴƴi kanko annabi Yaqub Yousuf kañumne nde maleyka mayde ari habri ɗum ko rokkono hankati woni ko e gasde yo wat feere o heblo o noddi mawni ko en e miñi ko o wi hankadi nde so tawi on natti yidemi oto ñiiɓeɗo caggalam ko juuti e ndiɗo leydi mbaɗe feere jalton leydi ndi ndiɗo leydi ko leydi Fir'auna ko leydi jabbariyankoɓe woto ɓooye e leydi he komi anda fof kam ko Allah tan andi ko suuɗi la ya'lamu al-ghayba illa Allah kono noon leydi ndiɗo kam hayso wonko mofti e mayri e moƴƴere wonko ndi haɗa sibi ay oɗo wasiya mo Yousuf wasiyi ene hulɓini seeɗa e leydi wiyede noon e kadi wasiya mo annabi Yaqub wasiyino somi mayi yiwoto mbaɗe kam no mbaɗi wi kam to babam en ɗum ɗo de hulɓini e leydi no feewi kono kadi ko ɓuri musde ɓuri hamnade nde Yousuf rutti e jomum ko ɗon wirna kono ay nde annabi Moussa ittata banu Israila en ndin leydi Misra ene nawtaɓe Allah wi ko ittorɗon yanade annabi amo ittumo ɗon wadde ɗum ɗo de hulɓini e leydi ɗum ɗo fof ke wi e leydi Misra ene hulɓini ko Allah noon andi ko suuɗi kono kam ene hulɓini no feewi ɗiɗo barkeji foof giwde e leydi caggal ari tabiti e leydi ɓooyi hen ko hunde hulɓinide jaaɗo ha ubba woni e duuɓi fodde duuɓi 300 Yousuf ene leeli e leydi Misra ko caggal ɗum nde Moussa fooli Fir'auna nde Moussa nawata Israila naɓe ne yaltinaɓe leydi Misra Allah wi ittor yanade annabi am o wadde ɗum ɗo ne hulɓini no feewi en hulɓini e leydi no feewi noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy aɗa andi leydi Égypte ko leydi mawdi ko leydi ndi Allah haali no feewi ko leydi kadi kewndi porli ɗon Sodome e Gomor ko ɗon bone o wanno ɗo debati gorkate en gonno Fir'auna ko ɗon wonno goɗɗum e goɗɗum heewi ɗon goɗɗum e goɗɗum kewi ɗon aɗa andi annabi Yousuf liggima e gouvernement leydi Égypte kanko hankadi ni o calcula ko nationalité mabɓe o jogui o wira ɗon kono ko mbiɗa e kawiso nde annabi Moussa fooli Fir'auna ene yaltina banu Israila en e nder leydi Égypte ene nawta ɗumen leydi mumen o nawri yanade annabi Yousuf ko kawis mawɗo holko saabi ɓe moƴƴuɓe keddaki ɗon holko saabi ɓe keddaki ɗon kono am dal ko hunde wande fayida ceerno Khalidou ay ko kala ɗo henna ko hunde mawde ayi annabi Yaquba addi ɓesgu mum gam abbade Yousuf annabi Moussa yaltiniɓe leydi ndi saabu leydi ndi wona leydi moƴƴiri enenne kadi eɗen gandi
eɗen gandi de eɗen gandi won moƴƴuɓe won newiɓe won walloɓe kono ɓe jiiɗa gonagal ma won moƴƴuɓe won newiɓe won walloɓe kono ɓe jiiɗa diine ma ɓe jiiɗa gonagal ma ɓe jiiɗa pinal ma ɓe jiiɗama ɓe jiiɗi ko gontaɓe sa wontaniɓe tan kaɓon sa andi koɓe yiɗɓe ma koɓe nafoɓe sa renaki ɓe gujjuma ɓe gontuma walla gontaɓe ɓiɓɓe ma ndese e mabɓe jibina toon daña tañiraɓe hewɓe tawa hankadi gonti leƴƴi goɗɗi gonti hefreɓe woɗɓe yo Allah dandu en e ɗum yo Allah dandu en e ɗum ko toɓɓere jarde yewtude koko jari yurnitede ceerno neɗɗo wo salo ƴiƴam mum jilla e ƴiƴam kefreeko neɗɗo yo salo ɗum ceerno haali Abdullahi Sy Yusuf noddi mawnumen kala o haali ko holko Yusuf wattindi haalde kadi ceerno haali Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum won e ma Yusuf noddi mawniraɓe mum o haalniɓe ko kalɗen ɗo ko waɗi Yusuf andi hankkadi ko rokkono natti woɗɗude Allah andinimo ɗum kanko Yusuf Allah andinimo ɗum kanko Yusuf o wi omo manta Allah e konngol makko o wi rabbi qad ataytani min al mulki wa allamtani min ta'wil al ahadith e joomum a rokki kam laamu mi laamima ndiɗo leydi fodde ɗiɗo duuɓi a andini kam facciro koyɗi a andini kam firo koyɗi joomam an woni tagɗo asman fadira samawati wal ard an tagi ndiɗo leydi an tagi asmanuji kala an tagi leyɗele an de joomam an tawalliji an woni keɗɗo e maslaha gurdamam e aduna he an woni kettuɗo e alhaali jaam janggo lahara joomam mi ñaguimama ya tam fittanam mboɗo woni jebbeliɗo mboɗo jaaɓi joomam caggal nde mbarɗa mi guittuɗa fittanam ndu ya wattuyam e moƴƴuɓe ɓennuɓe ɓe woni waabiraɓam e mamiraɓam o haali kaɗo ka haala kanko annabi Yusuf alayhi salatu wassalam woni oɗo ɗum ɗo o sakkiti haalde rabbi qad ataytani min al mulki wa allamtani min ta'wil al ahadith fadira as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin ay caggal kaɗo haala Seydi Saar wiyama annabi Yusuf wurti kaɗo haala ko yontere wotere wiyama ala ɓuuri yontere seeɗa kono heewani annabi Yusuf Allah jeyimo wurti e joomi ko skey oɗo gorko skey oɗo gorko o maayi omo yaara duuɓi 120 kanko annabi Yusuf o mayri ko duuɓi 120 on saaha ɓe ƴettimo ɓe mbadimo e wakande makko ɓe mbaɗoyimo to ɓuri towde e Nil ɓe gubboyimo toon to ɓuri towde e Nil ɗon ɓe gubbimo e tolno maayo maɓɓe ɗo ha barke makko wawa huɓtodinde e dendagal bangeji ɗi kala wadde fa subhanallahi mallanqida al mulkihi senare wodini on mo laamu mum gasata woni Allah subhanahu wa ta'ala Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle ko Allah tan woni Allah kala ko wona Allah wa wonde Allah wonata Allah ko Allah tan heddoto ko Allah tan heddoto kala ko wona Allah heddotako koko gasata ha laaɓa ɗum noon ɓayde ke en gasoɓe moƴƴinen gonagal ndaare annabi Yusuf tarikh mum lebbi ɗiɗi pawɗi eɗen e muɗum ndaare o gasi ndaare jondam ɗam ndaaron cagatagu ngu ndaaron tarikh makko e qissa makko e wondemo moƴƴuɗo ala kalɗo wahli ala kalɗo bewi ala kalɗo yalti aada makko ɗo yalti diine makko
ɗo yalti hoore makko ha Allah tamimo o hulani mayde hayso malika wimo ka maayo o hulani mayde ɗum noon wonko jangguinten ha heewi ko en gassoɓe sa yiɗima ha building ngaji sa yiɗi mbaala e tiɓa koko gasete tan neɗɗo ɗo woni foof yo welnu gurdam moƴƴina moƴƴidina ɓe yontidaɓe hakkude ma e suddiɓe ma moƴƴina suddiɓe hakkude joom galle mon ɓiɓɓe ɓe wuuro ngo koddigal ngal moƴƴine kon gassoɓe so on tikki so on kaɓi so on gañodiri so on kasodiri so on dabrodiri kon gassoɓe a heddotako pourquoi dabra neɗɗo ɓayda heddotako holko dabrata neɗɗo ɓayda heddotako holko gañata neɗɗo ɓayda heddotako holko tikkanta neɗɗo ɓayda heddotako holko ɗawata neɗɗo ɓayda heddotako holko kasidontoɗa neɗɗo ɓayda heddotako ka maayowo andani mayata malika arta ma wima ko nde mayata holko saabi aɗa wayani holko saabi aɗa ɓawla reedu holko saabi aɗa ƴuufa holko saabi aɗa mawnikino holko saabi aɗa suɓoɓe kaldata aɗa suɓoɓe a haldotako aɗa suɓoɓe joddoɗa allahu akbar président abdourahmane kay yo Allah ɓeydu barke o e ma mboɗo haala moussa foof tagui mi haalde noon musidɓe tedduɓe wona halis mboɗo rokka wona haydara la tagui mi haalde ko yiidimi jikku jomum no wayi ko jikku moƴƴo so Allah addima biro mum tatan ko ujunere ɗon jooɗi oɗon gandi kalami ko kono kalne ɗum o joddi o fonda e mum o jippina hoorema hof fota e ma ɗo tolniɗa fof fonda hoorema koye ma ala yewtere nde o ronki yewtidde e ma so wona an dañi fayida ummade jaaɗa wiyatama yah woɗɓe nana paadi ko an tan dañata haqqille yaade jaaha ko neɗɗo bawɗo ɓetodirede gurdam ko neɗɗo bawɗo gurdiko ko neɗɗo ganduɗo ko jogui ko gasata yalte aduna ha laaɓi itti hoorima aduna ha laaɓi ko ɓornoto no yarata no wayi koko gasni aduna ha laaɓi ko jogui ko foof won jogorno ɗum haaldata he goto wonda ko noddude Saar Abdullahi Saar ni noddatama ni kañum noddata hokkuma conseil holluma yidde holluma ko mbatta ko ne feewi tene ko jogui ko hay lamɗo leydi ala ɗum alhamdulillah ko yettude Allah ko yeru ha enen e koye men mbawin heƴodirde e koye meɗen ne tawno ceerno Khalid neɗɗo moƴƴo ne weeli jangtade jangtirte neɗɗo moƴƴo wona ha keeɓa haalis ala ɗum en diwi ɗon Allah dewni kam ɗon min kadi Allah dewni kam haalirde hunde pour base mi haalta neɗɗo mawɗo pour dañde base Allah dewni kam ɗon so indam nde yeehi partout so inde jinmi inde nana partout so haalis jinmi alhamdulillah ñande kala Allah dokkami ko ñammi mi sohlani so wona jarlatiɗo waɗi mi haaldata neɗɗo gam jawdi teni mi haaldata no gam base kono kaldami hino ko ha janggen hen ceerno ha janggen hen ceerno Haali Abdoullahi Sy est ce que Yousuf taare Allah est ce que Yousuf taare Allah annabi Yousuf gasi annabi Yousuf wirama ñande wirwirde makko ɗo wira e tule towɗe il ɓurɗo towde holko feeñi ceerno Khalidou hankadi ne gasi Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namde ma payodinde yo Allah yoɓe moƴƴere annabi Yousuf ko ɗo qissa makko haaɗi Allah jeyimo ɓe nangimo kanko annabi Yousuf ɓe mbaɗimo ɓe wahande makko ɓe gubboyimo taw ko e dow Nil ɗo ɓe gubbimo ɗo ɓe gubbimo ɓe gasni ɓoyan tan ɓe jii ene hecciɗa ha ɗo itta ɗon ɗon koye keccol tan heddi wadde noon ɓe mbaɗimo e ndeɗo wakande ɓe gubboyimo e hakkude Nil o ha barke makko wawa sarade e bangeji ɗi kala wadde alhamdulillahi rabbil alamin Yousuf ruttima e jomum ne yaara duuɓi 120 kono kanko adi Zulaykha sankade kanko Yousuf kono ko mudda dabɓo noon Zulaykha ko Yousuf adi ɗum ruttade e jomum kono noon ko balɗe seeɗa heewani Zulaykha kañum ne ubba ko e nokku e Misra o ubba kono noon yanade makko andaka kanko Zulaykha kono koye Misra he kam o ubba kono ko Yousuf tan heeɓi ittede ɗon nde Yousuf ubba
caggal ɗum yusuf woni ɗon e nden yanade fodde duuɓi 300 ko caggal ɗum Allah feññini gorko oɗo biyeteɗo annabi Musa alayhi salatu wassalam. kanko annabi Musa nde Allah wahyimo caggal o fooli Firawna yo yaltin banu Israil en fo Misra, Allah subhanahu wa ta'ala wahyi fewde e makko yo nawor yanade annabi Yusuf, ittuɗo yanade annaba mo nawora ɗum. Musa noddi Allah, ya rabbi e jomom hol ganduɗo holto yanade annabi Yusuf woni. Allah wahyi Musa, Allah wimo mawɗo goto nen ɗon ko nayejo, o yiyata o natti yiide, won konngol wi o wiyete ko Saraha, won konngol wi ala o wiyete ko Maryam. oɗo o immi koye Ashir noon e Yusuf jiiti baaba. Ashir ko ɓi annabi Yaquba, koye on oɗo debbo nayejo ummi. wadde noon ko Ashir jibinimo e zati yan. Ashir jibini oɗo debbo. On saha debbo o ene yara duuɓi 600, won konngol wi ala duuɓi 700 debbo o yarata. ko Ashir jibinimo. Annabi Yusuf ko bammakko tokoso, sibi annabi Yusuf e bammakko jiidi baba goto. wadde Allah subhanahu wa ta'ala wahyi annabi Musa, oɗo debbo de ene andi to yanande nde heedi. on saha o yiitu debbo o namdi debbo o yo hollumo yanande nde. debbo yo aha mboɗa andi kay, mboɗa andi yanande to heedi. debbo wi aha mboɗo holluma e dow fannu gueɗe ɗiɗi. mbattami sagata debbo jaraw duuɓi 30. o wi nawa kam minne mi yaada e ma to baytil migdasi, kadi podana kam aljanna. ɗeɗo gueɗe 3. kadi joni joni nanɗam ɗe kewani duttinaɗe e yam, guitam ɗe kadi garta. Musa heɓiti wimo ko jiɗɗa foof, ko kalɗa ɗo ko foof mi fodanima ɗum joni joni. on saha Allah yamiri yo Musa duwo ɗum foof ma artu. Allah artiri cagatagal makko, Allah artiri guite makko, o waɗi yiide, o watti yiide. o holloy Musa to Yusuf wirnaɗo. e on saha Yusuf asti yanande nde, yaadi e yanande nde to baytil migdasi, ubboy ɗum toon. wadde Yusuf adi moftede ko e leydi Misra fodde duuɓi 300. caggal ɗum yanande nde asta taw koye annabi Musa e saha muɗum nde nawta baytil migdas. e oɗo saha joni Yusuf yanande mum tawete ko baytil migdas. saha to hedde annabi Ibrahim al Khalil ko ɗon ko ubba kanko annabi Yusuf. caggal ɗum annabi Musa yaadi e on ɗon nayo, caggal watti ɗum suka, yaadi e makko kanko ne o yeggi o yaade e mabɓe. wadde Ceerno Abdullahi Saar ko ɗo issa annabi Yusuf haaɗi e oɗo ñalawma hande. en jetti Allah. ƴettude hunde ni e ñalawma goto yettina weeɓani saka balɗe poɗɗe dani lebbi 2 e hedde jonte 2 mankude seeɗa. en ñaaguima Allah, kala ko haala hen ko hawri e sawabu ko Allah, yo Allah jaɓanen o moftana en ɗo bonata. kala ko woni hen e baraji yo Allah feccu en enen e julɓe foof. kala ko haala hen ko ngakki seeɗa ɗum ko enen. en ñaaguima Allah yo Allah yaafo en enen e julɓe kala. yo Allah tasene barke mabɓe kamɓe dendagal annabaaɓe tengti e oɗo mo gonɗen e muɗum. en ñaaguima Allah, sibi oɗo Yusuf mo kalten yo Allah moƴƴiran ɗum julɓe foof ɗo goni. en ñaaguima Allah, kala ko meɗɗen duwade ɗo e nder yewtere he yo Allah jaabono en enen e julɓe foof. Sar Abdullahi Saar, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah hokke sago ma, yo Allah hokke sago ma, yo Allah hebbinane sutura aduna e lahara foof noon. yo Allah hokke sutura aduna e lahara, yo Allah hokke sutura aduna. nde won noon neɗɗo kala kala ko dañƴa sa dañani sutura ko ay hunde. yo Allah hokke sutura aduna e lahara. o suurma, o suuranma ɓesgu ma, o suuranma bande en, o suuranma kala maɗa. yo Allah waɗane ɗum. yo Allah hokke sago ma, yo Allah hokke sago ma, yo Allah luɓe cellal ko juuti, yo Allah moƴƴane aduna e lahara, yo Allah junnu gurdam ma barke annabi sallallahu alaihi wasallam. yo Allah hokke moƴƴere wiyetede moƴƴinde ɓesgu ma,
ɗum ko moƴƴere yo Allah hokke ɗum no jiɗɗaɓe mbaye ni taw ne nafaɓe yo Allah waɗir noon yo Allah duusneɓe ko juuti wondude e cellal e kisal e nden ke Allah en calmini dendagal julɓe nde goni kono en calmini alhaji ceerno mahamoudou belli mbawi ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanmo yo Allah suurmo yo Allah renmo yo Allah junnu gurdam makko kanko e dendagal moƴƴuɓe kala seydi Saar mataw ko ɗo annabi Yusuf haaɗi ɗo kadduɗen e makko hande inchallahu taala eske Allah inala ɗum sallllahu alayhi wa sallam seydi Saar mi salminima no feewi ñaaguima Allah yo Allah waddu en haɗon certata inchallahu taala ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalidou Abdullahi Sy taweteɗo ɗo e France kono noon jeyaɗo to cuuɗi men Soringo kanko wonno e yewtude ɗissa annabi Yusuf omo yaada hen e yiɗɓe makko e sehil makko ceerno Abdullahi Saar e ceerno Ousmane Ly kono en calmini Saydou Abouba mo ganduɗa ko kañum jogui kaɓirɗe ɗe yo Allah junnu gurnam makko kankone yo Allah lowmo cellal yo Allah hokkumo softede yo Allah hokkumo arsuki jaajƴo yo Allah hokkumo kaɓirɗe ngana taw ko bawɗe wadde kala ko yiɗi en ñaaguima Allah enen foof yo Allah moƴƴanen Seydi Saar mi salminima mi woppuma yo Allah hokku en kadi hawrude e goɗɗum jokken golle goɗɗe inchallahu taala ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجدو eske ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama golle ma jooɗi peewi so Allahu lamɗo jaaɓi ma Allah rokku en sembe e hattan e yajede wawde jokkude ɗeɗo henna jewte juɓɓuɗe gartiroje ɓerɗe yimɓe hande hewɓe hettotoɓe ndeɗo yewtere kalɗo ɓerɗe tolni aɓe garta nde tawno neɗɗo e kala saha ene yaha ɗeɓa yaltude yimɓe kono sene hetto wajuji baaɗi ni ene artira ɗum e nder yimɓe ha fewnita ɗum walla ha jomum gasa e aduna ha laaɓa ceerno Khalid nde tawno neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo koma waaje neɗɗo koma haalde neɗɗo koma tindane neɗɗo koma daarane ko alɗa e toñje saabu jewte ɓen ɗe en toñani hay goto en kalani inde hay goto en mallani hay goto en jennani hay goto en jeddani hay goto en dugdani hay goto kalaten kono yaari ni ciggen hen gadden enen keɗen naftoro ko haala hen ne waɗi nafoore yo Allah rokku men naftorade ko haala hen ne waɗi perguitte en ñaguima yaafuya wona e sagoji ɗum noon alhamdulillah ceerno Khalid ko duwiɗa ko wi amina bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko yettude Allah golle ɗe gona golle bebɗe saabu o ene France o ene Sénégal golle ɗe pewne ɗakkodiri ha deeƴa ala cusali ala cirkali ala purkitali ala bojji sukaɓe ala haydara wona hunde wemde weɓani ko golle ɗe kuudotoɗa guila subaka law mbaɗa ɗacca haajuji goɗɗi ngam rewrude ɗum Allah subhanahu wa taala ngam naftude ɗum julɓe hande alhamdulillah hewɓe galleji mbatti ñamdude barme goto mbatti joɗoɗade leeso woto debbo e gorko tikkodirnoɓe ha ɗeɓe sertude garti ɓiɗɗo gaƴinoɗo arti miñiraɓe mawniraɓe ronkunoɓe famdude hewɓe gartodiri alhamdulillah ko ɗum yiɗano alhamdulillah ko ɗum yiɗano ceerno Khalid ko ɗum yiɗano yimɓeɓe garti neɗɗagu ngu nana arta moƴƴere nde nana arta keccam ɓernagu nana arta gilli nana arta enɗam nana arta fayidagal nana arta alhamdulillah ko ɗum ɗo yiɗano ceerno ko ɗum sohlano
alhamdulillah ɗum noon musidɓe tedduɓe no ceerno Khalidou wiri ni minen e moon ko en jokkoɓe kono so Allah jaaɓi alhamisa e aljuma o mamin gaddan moon demen Allah so Allah jaaɓi mamin gaddu salligaji e noonne kadi e rewɓe hande caɗele to banggue yiide ƴiƴam sawen gandende rewɓe hewɓe ne jogui ɗen caɗele lewru wotoru jiya debbo ni hen laabi tati walla laabi ɗiɗi wo anda e hoore makko woronko andu wo juula walla wo juulata wo loototo walla wo lootako fof min gaddan moon e nder ɗe balɗe ɗiɗi payade so Allah jaaɓi hakkude alhamisa e aljuma mamin garan moon e demen Allah no moƴƴi ñande aljuma nde noon so Allah jaaɓi mamin kalan moon hol programme goɗo momin ƴetti ko fati tarikhaji annabaɓe inchallah ɗum noon ceerno Khalidou a jarama dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Soumane Ly gorko mo Dongari Diaw yo Allah yooɓe moƴƴere tarih o no lelori ha ɓuura wawde weltinde jangguinde findinde famminde ko ceerno Ousmane Ly gorko mo Soringo to kaɓirɗe karallagal weltare TV ha mbawon lardinata moon ɓosoje ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo Seyba gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko moon dulumaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam teddude